non tigi golle ma joni pewi la mi nodo kariru mo namare la be ko ni jila ko sam ci bi dum asalna yata ma jurama ajata ma amana ma amanta dana ma setini e radio ko kiko international katina kiviti halama ina wadi takam e kala no futi di dum non yata ma anyaga nam gadi yalla jokara dum kadi jundu ma juro ko wadi ko ko cerno ya ko non non korka ninkam yandam en tant que père de famille mi yeme ko dépense am wura ne deeti ne wura beydaade seeda e so korka alan sababu ne korka won gere kewde battere tawi ni kadi so wala mi wi ma tawon ko neeru bonande mi sabu wada ka heewa taw nyaamiraaki wada ha heewa taw yerdaaki donc ene de la tan en beer ci ni wadi cere seeda kono kadi kon kadi ko lewru yurmede alhamdulillah ene kadi de ko raana ni ay sino ko mbur nyalla nay ko so ma so kuntar yoni tan ma Allah ko kenan no mo ngasdirda tadir jammu no yara kadi fur yaru ni taw a cere laye non ko yettere Allah kadi ko lewru ndu wayonno elle hadu ko wona dum ko so tawi won jogir ko beydara wala won jogir namni fur namnaade kono cerni wadirmi kadi bisimilum fugat so wadani so cerno en way hen dimbe kasi kadi imbe hablade kadi bisimilum ewa dum non mi haada uddi mi rokko horam kongol musulme meden hambodejo o wi kanko ne o salmini o wi tewni yite maruni yite sugarani yite heddi non o wi gede godde fodi yite kon non o wiyani en go yite ko en sheri so beydi wala so beydaki en biya o jaram anene kadi e min jokkatan e jewte sabe nyannandu do lewru ko gonga ko lewru yurmende ko gonga ko lewru kadi ne ganduda nema kadi no neddo fori joddade besugo ne nyamde mun yarde mun julde mun dodo mun dum non be Allah rokki odo fartanga men kadi en jettande menen Allah majjum e ko wona dum ko ko gonga so korka ari gede kewde ene beyde ene bade kono gonen ko heew kadi ko bonnete tan Allah non yida ko bonnete don ko so tawi heddi o lewrufe walla so heddi woppire non tan rokke gayne bey walla bali ha nyama kersa rokku dum koddido ma walla kersa rokku dum galle goddo takkido ma da biya be nyamata kedde ma taw kedde de ene gasadi taw kambe be kirtaake walla be kirtibe be karani de non so neddo wonko heddi fotani moftu nyamri kadi wiya ha jango ha baw jango so ala kaccugulon to son ko ngandan baye nyabdum jango ene foti ittude rokka en kadi miskine be hoddibe sabu so ala dum miskinagal ala do neddo woni fof do yida ni neddo liggon deña fof wa hadi ko liggoto do sa rabata de way sakka dum sabu liggoto do fo ni burma wonde basdo e do leede sabu liñu fof ko mudum fawiti e wa do non ha hande de e min nawma an Mustafa Diallo hol ko wadi moriteni no wirete ko leydi ene ganduda ene wadi ngalu ene jogi bey bali nay ha e gelori ko buri wadi hirsede di woni mon ko ala ga o ga bangi Senegal hol ko wadi damuul tiidi e leydi mod sodde hande njawdi walla sodde hande ngari walla hande sodde nagge hol ko wadi dum ene tiidi hande hodo damuul modjol ngol ganda e gol ene timma laye hoto holko jarata hande e leydi moɗon Mauritanie haadi ko namdal ɗon namdirɗa ɗum non rokkima konngol kadi mbawa jaborade gotol Mustapha Diallo Ndiaye golle maɗe joni pewi ceerneya Allah jarama jarama to batte layyaji ɗi kalɗa minen rawani min dañi caɗele tigirigui to batte layyaji ɗi caski rawani jawdi ndi andi tiiɗi no fewi wona kadi ndi hewani mi ndi heri hali heewi kono kadi ndi tiiɗi heddi ne gasa wonde toɓe to ɓe tiiɗi france muji e layon saɓe ndeeri jawɗudi par ce que minen ɗo rawani joni jawdi taw wona mawnu jomoni fewi sa hiran jawdi tan saborde ndi ndiyatomaɗa handino vraiment e laye so tawi a dange Allah ɗo wirmoɗo foti mbiyatoɗa ko cawande jawo muñere walla cawande joyi nero cawande joyi joyi muñere eywa waɗan amen caɗele no fewi nde tawno no mbiɗa ni kadi mbuɗo murtanini wiyeko jawdi wuro walla leydi hewde jawdi ene kadi mbaɗe on noon kono noon ɓuratan wewde koye guure fuɗaji ɗi
doy ceri so tawi addama ha do tan jomin toaden koko amre fawno fotkoyngal sababude yidde gañade hoore e laaci min de jami daral laabon gorol jami laabi ɗiɗi nanamirango cabande joyi cabande jeegom aɗa fawi mi fellir noddoy fuura wuurame noddoy ron baram debbo goto mbimini mi yo ƴanu toon ƴeñano toon jawdi comme ça haalnami prix o no fori après mi nan ɗum haaliss nannomi ga e jawde ɗum nafta nanam cabande joyi cabande joyi joyi cabande jeegom en nden mi noddimo janggo mu tan o noddirimi téléphone o wi kad mi dañano ga jawdi kone ko tindi mbi on foofi o wi jomu wi ko nogas tati jaɓane ustude mbimi nogas tati o wi mbi mo rimi ustudi tottanama hoto bab on cikol goto haɗo tottanamo jawdi ndi adda so addi so adutan tottamo mi tottamo haaliss ayi surtout ko batte fuura ɗo toon ne yeeɓi kono so ari ha ɗo e teeru so ari ha ɗo tan e nokshot han kadi jomum en tawata hen hay sinno woni ko transport hay sinno cooɗa ɗum ɗum junayi nogas taw jawdi mawdi sa addi ɗum jeɗi fuura addi ɗum ha ɗo hankadi nokshot jitta ko fawde hen kadi jinaa nogas goɗɗi ni sabu tan e reerɓude walla yiɗe dañde bénéfice walla gueɗe baare ko noon ko ko ɗum tan ɗum tan tinnata ɗum kono kay diwanuji tan niwoji jawdi tigi rigui no jawdi ɓuuri hewde tan diwan fuura o aɗa fami toon tiɗɗirani noon ay to batte tew so kiloji ɗi e tout ça ɓuuri webde e nder ga e tewru ga noon kam so ari ha gani ko goɗɗum wontere wiyata ko yimɓe buteru moni ko liggoroɓe ko ene joyi kalis taw bon ko mataw hay toon kono noon so tawi ari ha garnan kadi ɓe piji ɓeydon ko ɗum tan saabi ko tinna ɗum ga ko kono kam wona wonde wasde jawdi ne wooti jawdi ne wooti jawdi ne wooti wonni hewɓe ɗum kadi jawdi e nder galleji mumen joguiɓe temps joguiɓe place uji ɗi ɓeyɗo ɗe mbawi en nehe jawɗi mumen so ene mbawi hirsude ɗum ene mbawi jeɗ ɗum jeeya gueɗe ɓaɗe wonnoon kono kam madame tan an kam ko ka baɗɗo kalisa poose aɗa yiilo aɗa fay daral e taski aɗa yiilo dammuwol ma ñittuɗa surtout taw ko liggoto tan ko fonctionnaire fondire tokosira maɓe hemɓe ɗi ko mbiyete ko salaire murtere wurta mbalu haali wuro mawi sala neɗɗo gar saga ƴetti a wiya ƴetta cabanɗe joyi walla cabanɗe joyi uñinere aɗa sooda jawdi jiiɗade gawɗum ne heddi ko tampere tigi rigui ille aɗa ɗum no ɓen jinno ɓeɗo hen noon a jaala Moussaba Diallo Ndiaye ɗum noonne ko noon musidɗo meɗen Seydou Diallo kankone kadi o wiyomo ñaagui konngol ɗum noon dokkenmo bisimillama ceerno Seydou Diallo jamiramoɗon bandiraɓe min calmitima min juurimama Seydou Diallo eyi mi salmini moon yimɓe moon e jettoɗe moon mi dañi weeɗa kadi yewtere nde ko seeɗa mo kawru mi yeno bisimilla ma bisimilla ma e banggue kam ko puɗɗimi famde hen tawi kalaten ɗo banggue affaire Mauritanie ko banggue affaire wonangal meɗen toon to banggue commerce ko wayno jeygu hen eyyi somi faami eyyi ko ɗum ɗon tigui ao gueɗal ɗimmal ngal ko eyyi gueɗal ɗimmal ngal ko bonɗin to banggue gueɗal ɗimmal ngal eyyi kono korko ari ni tan no gueɗe ɗe foof ɓeydori ñameɗe ɗe catti te o hanni e jawɗele bonneteɗe nde ko ɗum ɗo tan wonno ko haaletno ɗo hen eyyi bon won tawi ko aɗo wona to banggue kam jeygu ko yimɓe meɗen jeygu mumen alaɗo fofne hen fofne hen fofne hen eyyi bo ɗum kam so tawi koto onɗon banggue yiyannan hen seeɗa enen en mbawi wiide eɗen mballa kono hen banggue kadi en mballata yimɓe yi toon yimɓe men ne jogui bitikaji jinde tawi ko gonga caɓa toon e wawi commerce ne metti waddude ina fuutodira hunde foof kono ɗo masala a jaɓataɗo caɓade o a jaɓata ɗum ɗo bande par ce que caɓade toon ne famɗi ko neɗɗo men mayde ñamade mum walla hayso mayde en yoɓɓede kono yimɓe men noon toon jeeya on ñamloto mumena heewa nogon goppon ɗum min mi yii mi yii kadi debbo goto ari omo jogui ñamade e boutique o namni nebam o dadodira ɗon ko tema derewñol sodi to boutique caɓaɗo goɗɗo addi o fawi kadi oto ɓiyen ɗo no jolni hen ha wuuro mabɓe ew joni noon so tawi heɓitiinayi ɗum ɗo sa salima wiye ka gonɗo sa jaaɓi maya a dañayi teele gede haaɗi ɗum sodde bigi kamen yeehi sodiwide caɓata ari kadi fawi otan kebiɗi woni nebam ngil no wawa yomnade ɗum mbimi a hunde fode ko muñal kerga parmen hen en mballata won masala ha jaɓan en saɓan ɗo en jaɓanta koyen ko gonga saɓanɓe ne mettini jaam hunde fof kono en banggue en gona jingoɓe wallude ha wuuro so woni ɗum koko tawaɗa yiɗi bande aɗa ñamlo e muɗum hunde saɗa aɗa sodde muɗum waɗa saaha hay sinno kam ko tema dere walla tema caɓande joyi kono ɗum hanma sodde mum sabu ne dandodira goɗɗo ƴewata ko dañal ngal hen kadi masala anani hen suurade hewnani hen aɗa ñamlo ɗum deƴƴa sa ñamlaji sa ñamlima caɓata sa yoɓa leliyaji tan caɓata rendigal banden walla nodda banden ɗiɓe rewa kaari kaali sowadu kaari
ɓe aɗa ngandiɗo mum tinni ɗum koto baŋnge Sénégal ga tawi ko enen fof kalda par ce que yimɓe soodoɓe ɗi codata koye gure he ko weeɓi mais ɓe faara baŋnge Sénégal ga ɓeydo tiiɗdu soɓe faari to nuwat sot hay sinno ka tengal ka soppin hunde fof ko fawate mabɓe kone tiiɗ ko dammoɗi ɗi jollirte ko kuutoto tiiɗani kono ko nawate koko fere jahooje hen ɓe tinnat ɗum sa soodi dammuɗe to meɗen to tiiɗani mais koɓe pere koɓe dattirta hen ko ko ɗum tinnat ɗum ha ɓurta walla kañɗe mabɓe soɓe mbaɗata to daral ko fawate ndamire ko tiiɗ to baŋnge to keɗi kewnene kadi sa tiɗɗu sooda dammuɗe joni ujunnaji nogas murten jaha jeyta ɗum Sénégal ga ujunnaji sappo ka wecci toyima sappoɗe tan wontoy tawi ma ko nogas jeeta walla capan tati ay on bonti so yiya ɓurti ɗum ina puusa hen ɗon yimɓe kadi ne addeni meɗen caɗele to baŋnge ndamir ɓi tiɗ gomumen to baŋnge lijjimaji to kadi ɗum ɗo on ɗon lijjimaji o hande ko yimɓe ne jogui comportement mo garan kumdegol yonta tan sooda banan en pom en sooda bana mannaji en fofof fof hagani goto fof ne yiiɗi jogui ɗon no yiiɗi mbo ala mbo yiiɗi ɗum ala saago ka addoɓe ɓene kañenne ko hen par wonde to mbiyata kone nder ɗum ene ɓeyde ɗum on ɗon jaaɓe tusa ɗumen te kadi taw yimɓe fowlodirta ne cooda ko fof wona koko bonate feccere hen koko bonnete koko rufete ɓewo kadi won hen ko yimɓe neɗɗo wiyata mi rotti ko diɗam way kono wona dokkalni par ce que taw tawko ha keddon walla ha suka siko ha gayna na wona koddiɗo ma mbiya ɗum jaabu ɗum ɗo on koye wonde miskine ne wawi wiide ne ela hen feere saɗa walla bande walla ɗe rokka kojjiɗo ma hunde to nottuɗa ɗo rokkan ɗum sukoni nawana ɗum ono on ɗon ɗum ɗon ɓuuri hen ɗon bo jaafo ɗon noon so tawi won hen ko fewani maaro o ko tam ga ko tawi kadi on gondirdiren koto jomiraɗo bo ɗon jar noon jaafo minen kadi min belti saabu a yanni yewtere nde ni a nawrine ni ɗo nde min jinnode yetto saabu a haali gueɗe ɗe foof guilay jeyguji a haali guilay ñamele he guilay jaltingol he ɗum ɗo foof ko information ngaji ɗi yimɓe gandi kadi ko noon mbaɗa yiya kadi e diwanuji mone mi anda ɗo jeeɗa seyɗo to jeeɗa guure men min jeyan ko tawete seyen wuuro molo eyo seyen wuuro molo bon seyen wuuro molo e côté ji jeeyaɗi nokkuji men mbiyeteɗi minengoni fufdamen ko kahe e mbaɗa mbaɗa andi seyen saɗa faylik seyba ko jinmi ko tan jaabo ɗum ɗo hen an onon goɗɗani kaye ɗin fewi jinmi wi tan gomi yi wona seyen seyen kam ne ɓaɗi ligseba seeɗa ene ɓaɗi kayeɗi seeɗa kono mi yi wonɓe fondu en wonɓe ñaabina en jiya neɗɗo ƴeftoton ɗo huɓɓa tan oto hay tan ne jogui oto mum ne jogui essence mum fokkiɗi ya kaye hey walla ya babaɓe soodode glace walla ya soodoya nana walla ñande fo ƴefto joom suur mum jollo ɗum oto duggoya arta ɗum ɗon yati e ɗiɗon nokkuji mbawa darade mbaɗa jeereji walla ƴeewa wadde luumoji ɗi ganduɗa liɗne mbawa arde yeey ɗon kono ma joomum huɓɓa ga oto mum ko feto essence ko ko yata e lawol ko ene wayi judde ni ya tan taw soodea ko ñammini galle mum ɗum ɗon ne holo jiruɗa ɗum ɗo eyi ɗum ɗon kam koye bonande mawde kadi wona ɓamtare wona ko naftata wuuro naftata e leñol ala ko hay ko naftata wuuro hay minen gurelamen gelle famɗude ni min dañino haɓɓere min de ɗon bisikaji ɗiɓe mbiyata renda ko bisikaji comme bisikaji rewde tan ɓe mbiyanno ɗumen ni ndenɗon haɓɓere haɓɓodira kala mone sooda soodata koye bitike bitike o noon so moyito ko kay ko addi ko caggal passe muɗum gueɗel fof pawnota hen ko temedde koto diwɗo on caggal passe muɗum walla teme ɗiɗi ko heewi ha nani hen joni noon yimɓe ɗon ne janana joni an sa yi kayde sa soodi haade wonade jogui oto ma ka joɓowo passe jaranma soodde ga kadi yimɓe nanodir ɗon ko hoto coodoyde toon yo soode ga huɓɓude oto muɗum yiya ɗum ɗon ko way hayso pinal nani hen kamɓe ɗen jogui yimɓe joni joomum hoota ɗo aɗa andi to umminoɗa aɗa andi to gonnoɗa aɗa andi to gartuɗa aɗa yeeya mawu mawu yadal walla aɗa yeeya ka ala ɗum ɗon kam hay sinno ko aɗa jogui ni wona ko nattata leñol ngol wona ko wallata kadi diwano yimɓe poti haɓɓodirde ko gaare mbaɗen ɗo tawi ko wuuro manggo hande wuuro ɓene ko hayto fonduden hande ala fof ko foti addiyede baŋnge goɗɗo fonno hande mimi yi fondu ɗoɗo fonnaɓe ni fonno ko fof waɗe ɗo hay sinno ko jeere ko tiiɗi neesi ko fof yoɓe ndaro haɓe keɓe kuranani timi ɗone mabɓe nene sumaɓe muriten fo e jaa yoɓe ndaro haɓe mbere maɓɓe keɓe ɗon kura ɓe mbaɗa ɗon jeereji mabɓe hunde